assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla moon e robinde moon jayndeji garani moon alkames hande eko weltade tan wonanta amen e subaka fof kalde men ganni artude ɗo yete hande subaka kadi machallah min garti ɗo yete ko adi ɗum en jetti Allah en juule Muhammadou Rasulullah kadi en ñaaguima kadi Allah kadi e moƴƴi muɗum e bawde muɗum kokkunu meɗen kadi fartangue kadi artude ɗo hande kadi ko yettude Allah no fewi ko noon calminirten jihnaɓeɓe sernaɓeɓe calminama juurama ñagama duwaw nde yuppoto e winde nde foof yuppo e Sénégal hawɗo boros Covid 19 rungto windere nde eko yeweno wonanno kam hanki e heccenki ndemi arande ɗo e komi yewni moɗon namdade ɗi kewi no fewi kono ko jaam tan wonno alhamdulillah mbeɗe selli mbeɗe e jaam kono mi arti hande mbeɗen ɗo wondi ɗo e banam gorko Mouhamadou Hunare Amadou Moussa Anne jam walema awale jam debbo mo jimdonde ma sénateur gural Maysa Ali gural waliyaɓe e seremɓe juma towi jimta e kuɓeje mi sikkano yatawa yahani jum sabu an yaade jum Dieynaba an balɗe ɗiɗi balɗe tati foof mbiyata komi yeehi jum so waɗi yaha moom wayno bandiraɓe yiɓe ko ɗum noon on nani alhamdulillah taade woni o monɗo ko jaam tan jaggunoma no mbiruɗen ni sikkala ko yewede mawde wonanno en ɗo e plateau o machallah kono kadi mbaɗe arti tan ko yettere Allah sikkala Dieynaba ko salminde bandiraɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe dadiɓe kono kadi joguiɓe coftal e kala subaka huccidde meɗen gam humpitade tawi ɓe cuuɓi ko Ayawo Pindi TV ɗum ɗon ne wayno ko ɗum fartangue mawɗo wonande en eɗen ñaago jomiraɗo joom mbaɗe bawde noon dokkowo en kala saaha coftal e cellal e pellital kamɓe mbawa ko wawde arde ɗo kono kadi hokkaɓe kamɓene cellal e pellital wawde huccidde men e kala subaka gam humpitade wadde mbiyen no goɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi hay min woni ni kam yewen no fewi mi yewni bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV sabu ñande fof koɓe weltanteɓe kamɓe no mbireten ni tan ñande fof koɓe weltanteɓe e gueɗe mabɓe ɗe fayida kono ko adi ɗum mbeɗa joganima nulal on gandiral de ngal mi sitan ngal tardi ala ngal tardani ni ene wani ni taw kangal ni tardino kam e arde heccenke hanki bisimilla mbiɗa heeɗi on mbiteɗo Amadou Sy ko gorko mo Thielaw o wi am hokkima ngaari ko mbira ko debbo mo Thielaw o hokkima ngaari kay mawni ka non moƴƴi ɗum addini caɗele ni donc mi yettinde ɗo ene ha dañi ene caɗele wona ayi ngaari mi yini mi fawi hen guitam bisimilla mi hoolima kono noon woni Amadou Moussa hande ko ɓuuri tengtude e jayndeji men ene wayno Dieynaba ene jeeya ko ɓuuri tengtude ko toɓɓe kewɗe ko adi foof ko jiitogol walla mbiyen nanguede yoga yimɓe tawi ko tuumaɓe e tuppugol ɓesguji ɓe ganduɗa ɓe ko yetteteɓe joole eɗen gandi ɗum rewino ɗo toon to dowlaji tentude nokku no wiye d'envers mais ɗon sukaɓe pawama junggo kono kadi ene tawe hen ko yowiti pellitte kewɗe ummorade e conseil des ministres hani e to banggue oɗo rafi coronavirus ha kadi e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe koto banggue copareje ɗe union européenne hokkuno leydi men Sénégal gam haɓade ɗen ɗalleɗe ɗewaɗe lawol foof de rendi tawa e nder jayndeji leydi Sénégal kono caggal roɓeɗo men jayndeji hono kala alkamisa ma en gar eko yewti e toɓɓere caggal leydi ɗum eɗen cuuɓo e kala ñande hande paɗen ko toon to république démocratique du Congo hande uddide damal ko jayde Vox Populi ko noon tigui nden jayde wi ko losko gam etade andude holiɓe duppuɓe ɓesgu ɓeɗo ɓe ganduɗa kay ko famille Diol eɗen gandi ɗum rewin ɗo e dumunnaji ɓennude ɓe kolliti wonde de ko police amérique naɓe ha tengtiɓe d'envers pawi junggo e sukaɓe tato ɓe ganduɗa kañumen tuuma e doppude on ɗon galle ɓen sukaɓe noon hen goto ko duuɓi 15 yarata goɗɗo ko duuɓi 16 kamɓe kala noon ɓe tuuma ko e fanno wadde jeegue e galle ɓe ganduɗa ɓe ko ɓesgu walla mbiyen famille Djiby Diol kono kadi ha saabi dendagal jaltugol aduna ɓesgu makko kala e kuuɓal kono kadi eɓen jaggaɓe kolliti wonde ina hen debbo haysono tawi debbo de ɓe kamɓe police mo amérique ɓe kollitani holko jeeyi sababu fawede junggo on ɗon debbo kowona ɗum ene fawe hen walla mbiyen ene tawe hen ko tiyal haali Diary Sow kanko ɓiɗɗo Sénégal naatode o arti hanki ɗo e leydi Sénégal tawi ko e vol mo ganduɗa ko air Sénégal tigui artirimo yadude hen e paare makko hono ministre Serigne Mbaye Thiam kanko Diary Sow noon ɓe mbi tan de ko arti ɗo e Dakar ko fayi arde mo yettoyo toon to Malicounda ko jayde l'observateur addani men hande jayde groupe Futurs Médias arti e ko yewiti e alhaali go yewiti ha joni e ɓesgu woni famille Diol toon to dowlaji dentuɗe ɓe ganduɗa ko dupponoɓe e galleji mumen walla e galle mumen ha ceeri fittando ɓe kolliti wonde de ko ɓen ɗon tuumaɓe fanno fawama junggo tawi de ɓe tuuma ko e wargo ɓeɗo yimɓe joyo tawi ko Sénégal naaɓe toon to d'envers kamɓe kala noon ɓe mbi ko ina hen sukaɓe ɗiɗo tawi ko mineur en woni sukaɓe ganduɗa ɓe kay ko duuɓi mumen jettaki duuɓi 17 hen goto ko duuɓi 15 goɗɗo ko duuɓi 16 kamɓe kala noon ɓe tuuma ha joni ko
ko wargo e premier degré no jayde wiiri e ɗo subaka hannde goɗɗum ko tawete heen ko mboros coronavirus e nder nden jayde l' observateur nde witande ko laamu leydi sénégal oɗo saha hannde yacini nden haare ɓe kolliti noon ɓe garti ko yuti ha hannde e yacinde ko fate banggue pellite ko yuti e oɗon anti covid kanko horeji leydi Macky Sall kono kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko khalife généraux ji woni tan ardiɓe galleji diine e leydi men sénégal kono kadi ha toon to galleji église ɗin ko nguɗi jajine tawe e hello tati e nde jayde e l' observateur jayde le quotidien le quotidien oɗo subaka hannde ari koko yuti ko e financement gam haɓade walla mbiyen hadde ɗalle ɗe ndewani e lawol woni immigration clandestine ɓe koliti wonde ko hoorejo Macky Sall oɗo saha hannde de puncinima e ɗam ndiyam ɗin ko nguɗi noon yidde wiide ko namdima rapport woni cimtol labtugol e ko yewti e oɗon projet mo ganduɗa kay waɗi ɗum financé ko union européenne gam tigui farne e golle sukaɓe beele kay ɓen sukaɓe joguinoɓe ha joni fandare yaade toon to Europe tawi ko e maayo ngo rewi beele kay laɓɓitine ha laaɓa ceer ɗin ko nguɗi jajine tawe e hello tati e ndeɗo jayde witede quotidien le quotidien jayde las nden ɗon ne arti e fannoɓe mbi ko alhaali Boubacar Seye kono kadi e ɗeɗon copreje temedere e sappo e jeetati milliard e copreje e meɗen CFA nde union européenne walla leydi sénégal gam haɓade ɗen ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe mbide ko Macky Sall oɗo saha hannde de ñaguima walla mbin erima kay yo waɗane ha joni ndewmi tekel ande holto ɗen copreje ndewi beele ɗe ndewnama ɗo e ponnoɗo rewede walla ala ɗin ko nguɗi noon ko hanki toon to bato jagorde woni conseil des ministres kanko hoore leydi ndi o sakti ɗum jayde enquête nden ɗon ne arti ko yutti o mboros covid 19 gam keɓal oɗo vaccin kaɓotoɗo on rafi covid 19 mbitan de ko la loi des plis fort manam ɗen pilet ɗe ganduɗa ɗe kay ɗo laamu ngu ƴetti tawi ko pilet ɗe ganduɗa ɓurɗe kay tekkude no fewi ɗum ɗon noon artama toon to Washington ha Londres kono kadi ɓe mbitan de ko moni kala e ɗiɗo nokkuji walla ɗe guure mawɗe moni kala ina ɓafta ko yutti ko e oɗon ɗin vaccin aji ha tengti e oɗo biteɗo hono o Pfizer BioNTech kono kadi e Moderna hani e AstraZeneca union européenne oɗo saha hannde ɓe kolliti wonde e ronki ha joni fodde ko yutti ko yutti e ko sohli ko to banggue on ɗon vaccin on saaha noon ko Afrique ɓe mbi ɓuuri kay joni joni o no wayno lorade e fanno saabu Afrique naɓe ina jogui kulhuli beele ma keeb on ɗon vaccin no yiɗiri ni ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan ha joni haysino tawi ɗaminari ne joga tawi koye ballal mécanisme COVAX woni ngurgom ganduɗa ngo kay ko daranigu rendinde hebde on ɗon vaccin oɗo saaha noon ɓe kollitiɗe ɗama o hetti toon to banggue leydi russe ha toon to dowla Chine ko jayde le soleil addani men jayde guendiri nde arti e yoga e pellit ɗe ganduɗa ɗe ƴettama hanki toon to bato jagorde woni bato conseil des ministres ko convention collective nationale du secteur de la presse ɓe mbitan de ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko goomu wambigu e to banggue ha joni wawde yuɓɓinde hono sengo jaydiyankague leydi sénégal e on tuma noon hoorejo Macky Sall yiiɗi kay ko ngal kuulal yo waɗa feere ngal naata en vigueur ko ɓuuri yawde yaccade kona ɗum laamu ngu kadi erama nde ha joni timminta ko yewti ko ha joni e to banggue gueɗe ko wiyete poɗɗe ha ni e safara muɗum tawi ko e nder leydi men sénégal ɗin ko nguɗi jajine tawi e hello tati e nde jayne guendire le soleil jayde libération nden ɗo ne arti ko yewti e scandale foncier manam de sanani ɗum koko yewti ha joni e gueɗe teskereɗe kala e saaha e dokkal leydi o saaha noon ɓe jeehi ko toon to nokku biteɗo hono Zac Mbao toon de ɓe mbi ko nguɗo goomu walla mbiyen o nokku biteɗo hono Soga Bek ɓe koliti de ɗum ɗon ha hande de ina ɓen ɗon ɗin nokkuji biteɗo Idil Sénégal kañum de ina yeeya ko yewti ko e terrain ɗi ganduɗa ɗi kay tawi hay goto fawani hen yitere manam ɓe jeeyata ko e nanalla guila noon hitano ujunnaje ɗiɗi sappo e tati woni 2013 ha ɗo ɗo kalten ɓe kolliti de ko ɓeɓe ganduɗa ko agent ji liggotoɓe ARTP ina kay dokki copreje ko tolni e temedere nogas million beele keeɓa ɗin ɗon tereji kono ha ɗo ɓe keeɓani on ɗon fannu koye on tuma noon ɓe porti plainte fewde e nguɗo goomu witego hono Soka Bega koye on tuma noon ina wayno gueɗe ɗe peeñi ha laaɓi ceer e fanno o saaha noon ina wayno gueɗe ɗe kala nana e juuɗe lawol jayde stade nden ɗon guddirten hono kala subaka e oɗo ñalawma hannde ɓe gari ko e toon to Angleterre Manchester United ne wayno koko betta hanki tawi de ɓe poolaka loggol gotol e ndiga e on tuma noon ɓe mbasi on ɗon fauteuil de leader manam e gardigo on championnat heddi noon e ngun gardigo ko Manchester City e on tuma noon ina wayno ko match mawɗo o faɗa e oɗo kikiɗe hannde
ɗum ko hakkunde Tottenham mbo Serge Aurier kono kadi emo Liverpool mbo Sadio Mané ɓe mbi tan de ko choc mo ganduɗa kay ene faɗa e oɗo alkamisa hannde ɗum ɗon noon ko caggal nde Liverpool jooɗi ko tolni e match ji 5 ɓe poolani kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko Spurs woni Tottenham naɓe deggodiri ko tolni e match ji 4 ina piya wadde ko match mo ganduɗa kay ko paɗaɗo tigui e ko yewti e oɗo kikiɗe hannde kono ɗum ene tawe hen coupe d'Italie ɓe mbi tan de ha joni ina wona match ɗi ganduɗa ɗi ko demi final e on ɗon coupe ko hakkunde Atalanta e Naples ina gasa wona kono kadi e choc mawɗo ɗum wonata ko hakkunde Inter e Juventus ne wayno noon ko hunde ganduɗa nde ene eɓɓa ene foto wonde ko yetti e match ji aller et retour ko yetti e on ɗon Coppa Italiano ina wayno jeerama donc ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gaɗane oɗo subaka hannde noon tigui Amadou Moussa anno kala e subaka ko jayde stade uddata jayndeji meɗen sen uddingal damal udditen damal gongal hande jahaten ko bowol leydi Sénégal woni international men jaato men joole lana liwo jehen toon ha RDC République démocratique du Congo jehen ha toon en ji oɗo vote mbaɗa toon woni motion de censure wo yidde ɓe ittude premier ministre en ji ko ɗum waɗi toon RDC e yimɓeɓe kadi nan kala kadi ene mbiya kadi ɗum ko waɗata ɗum enen garta Amadou Moussa pour ɓuuro men enen artande hene de tigi ko noon Dieynaba sanani motion de censure ɗum ɗon ko vote mo ganduɗa o wawi wadde tan ko toon to assemblée nationale ne heeno yiyede noon tawi ko opposant ji ɗi woni ɓe lundiɓe laamu ngu kañumen jiiɗata libde on premier ministre woni hoore jagorde ɗo e gouvernement muɗum ɓe joƴƴina ko wiyete ko lettre de demande woni vote wonande ɓen député ji amin jiiɗi ittude on ɗon premier ministre ɓe kala ko wiyete e motive aji woni holko jeeyi on sababu ko wasdemo gollade walla ko sikkitade banggue ñamde copré ko nandi hen kono ngol lawol ko kaysaji mawɗi yiya toon to assemblée nationale mbo Kinshasa mbiyen république démocratique du Congo tade woni ko kamɓe wonɓe e landa pouvoir ɓe woni député ji pouvoir kono kadi e opposition kañumen ndendi ndeɗo feere joƴƴini lettre de demande to banggue horejo on ɗon assemblée nationale mbi ene guitta on hoore jagorde biteɗo hono biteɗo ha joni mo ganduɗa ma en jiitu inde makko woni Elunga ene gasma voilà Sylvestre Elunga mo ganduɗa kam woni hoore jagorde on ɗon e on tuma noon vote o waɗa ko hanki e nder temettati capanɗe jeeɗiɗi woɗɓe ene wayne ko temedde tato e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo mbi eyi ene jaadi yo itte e gardigu jagorɗe ɗum ɗon noon ko ɗum kayisaji kono kadi ko ɗum ko ganduɗa ko woni ko wiyete historique manam ko e tarih leydi ndi natata e kala e saha saabu ɗum meeɗa yiyede toon to RDC kono noon aɗum famni saabu omo ganduɗa ko Sylvestre Ilunga paamen o wondi koye biteɗo hono Joseph Kabila ko kam tigi wonno e jappere laamu ngu lomtimi hen ko Félix Tshisekedi kono ko e saaha sumguji ɓennuɗi ɗi tawi kanko Joseph Kabila joni o arde walla wattude ko wiyete 3e mandat o ƴetti yimɓe makko fof ɓe hooli o waddi ɗum ko wiyete coalition e lande omo ganduɗa ko Félix Tshisekedi ɓe jaari in sumgoji ko nandirnen gonno dokka kam premier ministre min balluma dokka kam ha sabanagam o donc ko ɗum saabi mo ganduɗa ko Sylvestre Ilunga kañum tigi adi ɗum e nguɗon gardigu jagorde e on tuma noon eɗen gandi ɗiɗo dumunaji kala tekkere ene luuɓa hakkude kanko Joseph Kabila e mo ganduɗa ko Félix Tshisekedi ɗum jeeyi sababu noon bettani hay goto so tawi oɗo motion de censure ɓenni toon to assemblée nationale firti ko tekkere luuɓoɗe hakkude mabɓe ɗe ɓe payi koye cellgal kamɓe ɗi noon gayɗiɗi mawɗi wadde ɗum ɗon ɗum laaɓi tigui e vote hanki o e on tuma noon heddi ko kanko mo ganduɗa ko Sylvestre Elunga beele mawo jogo ndimagu ene wayno jabde ko ɓeɗo gooti ko ɗum ɗon so tawi o jaaɓi ndimagu ngu ko ɗum historique so jaɓani kadi aussi ko ɗum historique saabu ɗo e balɗe ma en jii ma goɗɗo lomtomo e ko yetti on ɗon fannu ɗum ɗon noon ko morlal jiiri ngal ganduɗa ngal eɗen tonga ɗum saabu kadi ɗum heewani yeyde Afrique motion de censure ene déposé kala e saaha e assemblée nationale uji ɗi kono noon heewi wote tan kono manam kono heewi ha joni o folde e on ɗon vote kono hanken jii ko wuyi no mbimi ni e nder 377 votant ne wayno ko 367 ko kañumen mbi eyi ene jaadi kanko mo ganduɗa ko Sylvestre Ilunga yo itte e gardigu jagorɗo en noon tigui no mbiruɗa ni yiyete on vote hewno wiye tan ko no joni noon ngol lawol en jii hen en teskima hen ko wiya joni kamɓe ko waɗiɓe ɗum ko wasde hoolade ɓe on gonɗo premier ministre woni Elunga walla woni Sylvestre Elunga walla surtout ko ɗum par ce que ɓe tuumima oɗo saaha hannde ko wasde wadde ko wino ko woni ko wiyete wadde notanirde woni to banggue promesse uji makko manam hunade mboɗo waɗana on ha sabbanagam o ha tengti to banggue sécurité woni ndenka saabu leydi ndi ne jogui caɗele ha tengti to banggue funnague e to banggue hakkude leydi ndi diwan
diwan mo Beni o e ko nandi hen fof eɗen gandi ko wargoji kala balɗe balɗe tati e gueɗe bayde noon kono kadi e hollirde wonde ɓuuri nayornade komo ganduɗa ko Joseph Kabila mo wonani pouvoir o saaha donc ɗum ɗon ene jeeyi hande ko tekkirondi hono oɗo forme mo ganduɗa ko jogoɗo ittudema kanko mo ganduɗa ko Sylvestre Ilunga ko noon tigui sa yaɗani e laamu kam noon tan hewata wade kono noon tigui bandiraɓe ko ɗon min baynirto moɗon amin mbi kadi aadi meɗen ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi e kadi ko yewede wonanno kam no mbimi monni guilnade e ko weltare kadi wonanta amen ñande foof ko adi ɗum en jetti en jani on keɗannoɗo men toon de caméra woni Mansour Sow e assistant mo Amadou Touré ko wona ɗum aadi meɗen ko janggo so weeli jomiraɗo.